waktuji nogas e goddo e halirde kaskas FM on waktu yoni ton to keleli mayel habir ma do won lobbudu yonti jaj men yanje pula to karal lagal to ko mi kasal do e halirne musulmon demba jemal kon joni gardini kaburuji Senegal dañi talata hande ko kam be gadano ko hawrude e lebe o do mboros biete do Crimée mo Congo dum dana ko Podor region mo Saint-Louis ko hali docteur Boli Diop ko kam ko chef de division surveillance épidémiologique ko to tagol gam kapinanga challal naftugol beso on service technique mo la mo Senegal e comité d'organisation o do kam patude e yubbinde ganda ho madda golle mo fayida kambe de ben darni ma tigrigi nganda pour heblanade e juppudi mojjire ho yerta mogammo hiraniri na didi no gaze didi to medina baye dum koy ko min mo kawla ko dum wadata ko nyande jeedi de lewru o octobre arondo so ko hali aps on baye mamoun ibrahima nyaasa kam ko ni president comité d'organisation manifestation et activité mo fayda o nganda hormade heblanade gamumo tiwa gamumo medina baye e rima nyande talata de commerçage di nganda do ngarti ta hakila men te gen jurmo yimbe be tege bangal to beedu gol hono ngura e der leydi senegal do ganduda e de daw e jante bendude nan be do no fey no fey ono prije bangal to materiel ko bangal to madi en beedi en lewru jewe diga pical jetati sa jewi gibum dum e nganda hormade lewru bendude en ko hali agence nationale de la statistique et de démographie tiagal leydi to dow la Mauritanie o député goto mo parti rassemblement national pour la réforme de le développement woni tawasul mohammed wul mohammed mbarek kon ko de o holliti tigri gedde de laamu ngo wadata tigri darnde mudum pour itude didje e der wuro noxto to ngo ngande ko ko yarani no hanirte donc o holliti laamu ngo yo wadde misone to algérie gono o menna do wonde mawdo jagorde to wite ko Nouredin Bedoui kango de on nati e dumburdu woni o sokama nyande talata no gasete lewru uto e mandama ko depo mo gadano fatude e tumugol makko nganda bangal to buña tad ko o golle nganda faade e kaldigal ngendi tigrigi e kadde o nganda hol madda ko ko dartno bam tama alarba hande no gasete lewru u tagal ande jodi jon de bandle e bandum nedon e bolle bangal to reglement intérieur be collectif to tama non ben tawtrabe nedon jonne joftal balle rebino jayde uddata jayne andira go sebo tangal na faccito bandati don jara may ketugol modon kabru me jaje dem gapula do mirni jago ko kafina nga challa naftu golle holti alal ba hande no gasse go neddo da babe o do morsmo coronavirus dum ko danya der leydi senegal di do waqtuji no gas e nay abennudo be don hebbe on don mors ummi ko der temede jetata no gas wada be losko temede fof ko didi piccal chapande joy e jeegom ko haali jago gam nga kafina ngal challale naftu gol besum sa ne madata gon kategorige e o do mors der leydi ndiene ben hesbe rababe don moroso ka goto ummi ko tiagal leedi rewi ko aéroport international Blaise Diagne sapo njena heddi be kebe rafi wo koy nganda rendo ngoyen dum sapo tar danya ko Dakar njegomo koy région ngaji kiddidi en jago ngal holliti nono on no gas en jeddi do wondo be moso certi en celli Allah be cer on ngandra ko holliti hay goto hawrane la dal kadi hay goto wadane kallula sa jafte en charge nganda o yedi do waktu no gas ne ben don do nganduda temedere chapande joyo on kadi woni hande e safara nder wertango leydi Senegal o Senegal ko holliti hande o officiellement woni ko labti tigrigi hebi rabe de chapande jetato e jetato ujinere e je yimbe jetato dum woni ko rabe gila sapoy je COVID-19 dum woni gila mbor sawti ki feñi e der leydi e ndi en chapande jetato e njoyo ujinere temede jetato chapande jetato e jenayo wondino bien certi Allah bi cer do ganduda mbor so sabi ma woni ujinere temede jenayo chapande jagom e jetato hawrube e ladjal gila rumo nyako ngone fudi e ndani nganda ma wawde nyakude fodde million pound temede joy e nogas ujinere temede tete chapande joy e joy dum non habde e o do mbor mo COVID-19 joni kedde bangal to cellal Senegal dañi talata hande kama be gadano awrude e ladjal o do mbolo so bete do Crimée mo Congo dum dana ko e der Podor département goto e der Saint-Louis ko hali docteur Boli Diop kanko woni chef mo division surveillance épidémiologique e der to jago gal men kafi nangal cellal naftugol do bendu besungo ko holiti ha joni kanko kilifa tigrik ton to jago gal
holite angana hore madda hande o ko be ndokkirti gigi o hollitani duubi o do kawrude jago kalanta tay ko debbo wala ko gorko kabe galitani sababu o do ngada hore madda gondure on borosso tintina tan gila lewru me benunde en ka goto wawino danyede ganda hore madda der region mom matab dungu bangi rew leydi ndi en do ganduda wawi layda ha hebi ganda hore madda departement mo kumpentum dum koy ganda region mom tamba kunda bangi funange leydi ndi en do ganda lebbi didi tan ko fawi hen o goto hande o hawriyela dal do en der departement mo podor jonde ketadon kabul men jaje demgal pular do e kaskas fm 95.9 hono service technique mo lamu nguyen e gomu o topide do yubinde tigi rigi hono mo faya gede ganda ho mada fayda gam de ben deri hande o fu heblanade nyubudi mujjiri to hirande hikande no gammu mudum ni mawlud nabi to madina abay dum koy der o commune mo kawlaka dum wadat ko nyane jeedi lewru octobre aroru ndu ko hali aps ngun bato ko fatude ngana heblanade tigrik o don evenement ko mum wadi ko talata hanki to kawlaka e gardogol prefet mo departement mo kawlaka no cheikh ahmed tidiane chaw e tawdere do president mo ko maf cheikh ibrahima mamoun anya e hilifabe ngana chefuje service de déconcentralisé mo lamu nguyen ajolo litig baye ngudon abatu ko pour yu wawde hisdudum kadi e yubinde no rendinde kadi ka gede de fof jawde kadi hol peje e kabirde bawde ngana horma wawnde pour ngana habnade o don evenement der département mo kawlaka dum non be kolite moy de fof pour addude hen ballato e pour njugudi mo jori e o don evenement ko wadi préciser ono préfet o liti ngana non e dabande ono kala service la mo nguyenne to pour ngana wajjafta musiraje baddi fayida pour ngana horma do o don mo gammo mo medina bay wawa yaruna yeso no hanirni sadu mawninte ko jibinande nelad Allah sallallahu alaihi wasallam na jone kedden to kawlaka ono bay mamun ibrahima nyasa kam kon president mo comité d'organisation ono manifestation de bangal to o gede ngana mo to fayda ondo hande o kam betigi indari pour heblande gammo mo medina bay ono no e rima nyantalade de hono commerçaji di tigri de ngartita gila mo ngati jewa ono no de beydirte e prije de ne woni bangal to on ngura ko ganda di no prije nana beydi e osa o haldum no sa hande wadi comité départemental mo développement fatude e blanade tigri gi hono mawlud hitande ibnadi de no gasli to medina bayi woni ne mafatangi tigri gi pour mawninde wode mawninde nana jibinande nana Allah sallallahu alaihi wasallam ngal don kawta non wadi o nyane talata de to residence Darul Imam do Medina Abaye do wette ne sutendetike galle kodo dum ko ngana horma da e gardugol prefet mo departement mo Kaolack Cheikh Ahmed Tidiane Chaw ajo de ketta den mbirde ne kaburuji men jaje demgal pular no kalde titruji di nen hono o pirije bangalato o maade nan beedi e lewru mois de juin de diga pical je tati so wada magi mama kam e lewru be nunde no ko hali agence nationale de la statistique et de la démographie ajo ni e on note mo ganduda fatude e gonka ande o don ngada bangel o don dewde dal materiel uji hono o don institut mo ganduda hande o e beto mudum tigrege nan beedi den pirije bangalato ngana hol mat ko mahirte o ko wayno jamde bo ledde e ko peinturaje ko waynon ha joni o don ala wayla wayla hilane ndikene tigi ko liti piriji di don bangal to maadi no beydo ma beydi ma won sappo pical jeedidi ko hali document won taw APS hebi hen tagal nde hada tigi o joji wadam authentifier hakunde mamour Diallo e Adis Rabissar Papa Ndiaye o arti ngana hono hokkide ngana hormado won kabar mo ngandada mawdo o do jaydiyanke mo walfa woliti ande won suko debbo gor liggor noddo sis booti anane bon taw besmo wonna ay yimbe be ngandada mo no feew kam ko ne mo yaltine dejjar makko e balde garoje pour wadde témoignage certade tigrigi ko feati e hakunde e Ousmane Sonko e Adji Sarr ha joni ko hali on didon sedeji tigrigi won o don debbo o liggorno ko e o don salom isti isuit booti ajone bangal to be kuliti wono Fatouba wona kanko me odon ganda hormada ha do ngonden do yimbe be ganda mo no feewi
dum non ma waw yaltude e dumunaaji garoji di en hono kabruji laptudi sagal nde wada authentifier hono o jojja hakkunde Mamour Diallo e Aji Sara ngadoji jaltugol non hollitino ma yaltin gede kewde e kabruji laptudi dum na ko ko beedi en papa sane o non e saha nde o do chauffeur o mi o don na taxi ajonde ya wuli jaw to liberté 5 dum ko talata hanke subaka onon holbe o do gal don legal musique pabbe kuliti be tawtara matigregi onno o règlement compte je hakunde pelle didi dum be kuliti ko halno ko benni onno o sen web taw senego wadi ten jullu tigrigi o do suka binder do jaga njaya kanko tigi wara taw rimo ko safade chapan tati suka kabbe mo e poto kanguje ton totere mo football be la pemo hawo o hawri el lajal o don victime no ganda halma ko biya nomo ko kanko no mawdo o don banduji tigrigi be gal jere hande o non de kuliti responsibility di hande be keli kala ko ganda hormada be nji tawi e do woni otoji wala vitruji galleje ko way e non sapo jetati auto e balgo ngaji di auto galleje gondi don butikaji ko gal don dum fofu hande be ganda hormada be keli dum pour yoftade ko mawdo mabbe ko wara ko en hajoni bangal to abattage bangal te ledde der fouta on paysage ono e belon aina betigri hande o kayme jefti ganda hormada de don a gede non ganda to ne do e fouta hande o kurso pour wawde ganda hormada awde ledde ono be don aina betigri e remobe nana dendina dole men pour kadi fujjude e on de don ledde e kala bangeji ngada wal mada dum woni ko wodi tigrigi e odo zone ma ganduda D0 sahara won nan tan be do o layde a joni fadde ngada wal mada e wadde installe won kadi ndungu ngu sagal tigrigi wawa tan yi badde no hanirta ni en woni e kitade hirande fofu on da wal mada to bojdi en usto woni de don galleji bangal to gese de en kadi hande o kadi tan tigrigi woni ko saboto yimbe en pejja de don a ledde de do ogdi don galleji de ganduda taw koje den koje jabulen namaden ekko wala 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 gawduli gajum tigi woni ko soppe te den pejugol de don ledde non sabi anda mo to wodi en manki no feewi no feewi ko buri hulbinade ni hirane ken on de do to boje didi mawdi bogada jaltide gardi diyan chamde nokkuji men de on jonte e didi e der lewru out ngasneten kaburuji meden der leydi ko o bangal to o bulletin meden anasimu woni bangal to weyo on ko to boji tigrigi e jattude kenel dum woni ko dañate midi hande ha fay jamma e bangal worgo e hakunde e leydi ndiyen sagal saha won be ko leti non en kam ne deji ko nguleke o woni kaburi tinede seda ha tengti bangal rewo don do ganda nguleki wadi yettima ganda mo 36 degre o bangal to jide de be kulliti hande o kam en semori no feewi no feewi nguleke wala kenel li on jaatata ko bangal hirnange faade worgo o hirnange taw kadi hewan dole no feewi jon joni kaburi meden tagal leedi kabruji tagalle men tagalle di wakti no gasgo padu hojmaaji sappo e joyi jaten ko to dawla murtani say Moussa Sambo Diallo nebi halane jojjal dawla murtani ay no mbida di ko non en jidoto kalol darama ha tentu wuro wi tentu sinci bu wax e ngandi toko yi toploji tondi ha tetti jokundral e gorko biteedo xono Nasur Ñokkal o jokudri e fute media o holiti tep tep ndiyam kiyewi to nokku mebe to gile e nokkuje boye mawde kam e der galleji kala hande kewi ndiyam tartaadi ko mbiyeten caaliji kam e takkoli galleji ɗi e ko nande hen kala kewi ndiyam hando so tawi laamu wawanna yillade toon yiya ɗum adda setanaji korsa ɗum won ko wallito wuro ngo e ko nande e ko taari wuro ngo kala o holiti ko ndiyam ko tep tep ɗum ko jokkodiral gorkaji biyetere Nasur Ñokkal tumude jokkodire hande e Fouta Media enjilor nokku to mbiten hono darni ko faati e jojjande aade be jiddi mo to nokku to mbiten to sabaha woni 5e e kuliti jilli mabbe ton saabi dum ko yawde yide hono mere jodi to be tawadi dum don be tawdo ko cukko mero e gartugol hono gorkaaji biitedo hono gorkaaji biitedo Demba Sall to waddani Alsan Sall be jiddi mo ton be tawi don ko cukko be jewtidi mudum on non kuliti
on mer ala ton ha tenti mero wawa gollade sam sabi wawde gollade be ngala setana jogi setana ko gorkaaji wala den jogi setana ko perfe e ko nande be jeyi ha to perfe to be tawande no be tawi don taw ko ben wombe don en namdi ben bi ko dit ko setana ji nay jogi ko toppiri ko faati nokkuji tiafridi e gonande den wawa hursude nokkuji di kala be ko ti hen mette mabbe ne fe be jeyi ha to robin dis kam ele nokku to mitento start basara kam e jere sengim e tay nokkuji bi kala ko ndiam tep tep be jokkudiri e be rawbe gollobe ton ha tedde be koliti metta mabbe ne fewi ndiam ko ko bawli eni wi kurum be jaar ko jigeej addoyde liddi ngadda fewna liddi ma donka horade yide sodo sabbe nokkurne ko heewi ndiam kala mo araton ma mbada potuji hay potuji ko temdere njobata e ko nandi hen taba jodoto les les ko ndiam ko ko bawli kurum be namdi non ha tedde hol ballal hande be buri hatijinde e lamgo walla be koditi hande be buri hatijinde lam walla debbo ko ittude ndiam dam ha laabo yoro kos kalle ndiam ari lam araton yedum forsenabe kam be yewto be won ko kaari dum won ko be kolid jokkundide ene juuti so tawi en jojjo men gatto e ko nande kambe rewbe kambe koliti ha tenti nyalawma kala sa tawi a yobani temder nyallode comme cela ene jojji hen ha tenti sa ha kala be ngarat be bi e be ngittabe don e tali he be mbadi fere ha be ji on jodi ni don lamgo be koliti don ale sako ko bural mabbe no way wade fof sabbe ngoni ko e lowa suuji be nyammintu be su mabbe kala ko be danyar ko dum won ko be nguri wadde non ittidebe don ko hunde musne ne fey on holiti yam gondon e ko nanden kambe jere 5e nabe tumande be jilli ton ben toppim ko faati e jojjande aadi en ngata e jagor gal kafnaaga da batte cellal do no wadde kale e saas waktu sappo e jeedi yonti huccudre e jani akobe hala ko faati rafi corona virus te yate do leydi murtani o holiti nyalama hando ko yewnda ko ujunere e temedere e chapande jeedidi e jenay yitaare wondi e rafi corona virus nyalama hando ko yimbe dido seldi hen ko sappo e tato gile corona nati do e leydi murtani do kon wondum e rafi corona virus yettima chapande jeegom e didi ujunere e temedere jeedi e chapande nayo e nayo seli hen ko chapande jeegom e go ujinere e temedere jeedidi e yindirido mayi hen ko temedere jeere e chapande jeenay e dido heddibe de ngoni e safar ko chapande joyi en jillor ha to hayre goller en duuni mo dandangal bandirabe ha tenti nokku to mbiyetan to galle jaybe hono bandirado debbo ramata si e ngandi ko hanke o sakki to Dakar o itta ton ko hando o wirna to hayre goller hono cuddio Ousmaïla Mamadou yero njay ko jom sum jati jar doggo o kan wurti esngangal bandirabe kala ndonam ha tetti gila hanki faada hande bandirabe kala goten kala na war estati ngam duwanad holide o yari chuka en kistini duwaw Moussa Samba Diallo radio kas kas o e noxo Nortota jode en jokka kabuji meden tagalide ton to Nortot député goto mo rassemblement national pour la réforme et le développement moni tawassul Mohamed Wul Mohamed Mbare ko holliti non gede tigrigi wala darnde lamungu o wanne pour itude didje tigrigi ton to Nortot dum wuri ko ni e yaran fori yarne donc lamungu en foti wadde demissione o non e poste mo wadi tigrigi kanko Wul Mohamed Mbare ko holliti on ko be mbadi jiduji tigrigi e gonka handen be uji di non e der dedon leda el minas sebaha daral naim tayrat e xar de ganduda be galliji kewdi ngoni koy der ndiyam kadi ko ganda horma hande o gol fof runki andude holno yarata sabi dum non ko dedo didje Algérie o do men do wonde mawdo jagorde mo non Nouridin Bedoui hande o moné e kaso gila talata noga setati lewru out dum ko o manda depo balno to ndi sa ando tu matigrigi buña woni tatabo ganda hore mada ko o chef exécutif o do men do wonde président Bouteflika ko ganda hore mada ene soké Chad ana udditi han nyande nogas lewru out uddir noko nyande nogas lewru out benu den ono jalo mabbe gendi tigrigi fatude ganda hore mada segal wala bamtu gol nyande noga senay lewru wurtu ton topale onon di 15 janvier tagal wonade ne be goldi titigrigi wonde ne wondi tawtornobe jefti kongudu men na comité d'organisation wodi non ko jangudi onon ko fatude e gede murde mawnude e règlement intérieur onon non règlement mo ganduda totama kala garnodo tawtrede dum en to Soudan onon premier ambassadeur mo dolal jandude Amérique ton to Soudan gila mawjon dubi noga
tawi defti golle mudum dum ko alarba no gasane lewru auto en dido leydi afrique ko bangere rewo funnange non be ko odon hollide daga hanna darne tigrig jokkondiral mojjal tigrig hakkunde Washington e Khartoum ayo sina o kanyum de ngana afrika ne futi weltanade tigrige e ngana hor mada yurmende umrade dowla umrade sina umrade ton topeke ngam ko le sina wa wi hollide tigrige ya faade fodde nogas tare ko lube no o wonande leydel sapo jeedi de coopereje de dulman leydel sapo jeedi di dum non voliti fodde milliarduji e sapo mo dollar ko wono e reserve mabbe fonds monetaire international dum ko woni ko sina ya fi sapo jeedi di leydi e dunde Afrika jonjon kabru meden ciftal bal jalama mika kabru meden ciftal bal jabiden do ko adama kebe adama jamhir jamhirema ko kebe nan bangal jalande men nan bangal to kabru ciftal bal jaram kabru ji ciftal bal kareten koy football to local tourma emergence bokke jallube e resultat marsando ko hakkunde e sourek e AC ayude janyam taw ko hayude janyam latibe didi e gotel recipient tan ko odo pour kaskas woni e donc kaskas ko odo pour woni taw kanyum marsé didi taw dañi ko 2 points wadde hande hayude janyam kanyum marsum dabo donc be dañi victoire got e nil got wadde be ñaare e 4 points wadde dernier mars kaskas hawrata koy e soure e kaskas hawrata koy soure e chambe hayo des anyam kanyum hawrata koy subal madina biden dernier mas kaskas hawrata koy soule chambe e nyane kaskas soure chambe hayo kaskas soure chambe dernier mas nyane kaskas soure chambe dernier mas 23e journée wala to ko damba 3e journée kaskas soure chambe wala ko nene e 1er septembre wala e 1er septembre wadde don kaskas re sogo tan dañe victoire ngam tigi wawde e kontinde odon tournament jango e programme jango 25 août hakkunde AC e Mbumba kanyum AC mboro biran sanga 17h tournament sande jango kanyum kaskas ene e zoo kaskas tourma sande 2022 jango kaskas ne zoo hakkunde mum e ngui hakkunde kaskas e ngui pe jango ton to salde e sen ngumi don gen tourma pete tourma pete hande hakkunde AC mbolo grand kanyum waddi koy nil hakkunde mum e AC e Mbumba ngam halde kalen ha e goddum ngam holdirde e coupe du monde Qatar 2022 i media di ma jokku dum non ma jokku ngal don kilugol bi odon groupe i media di wadde filitani wurtirde ngam tigi wawde ngam wawde e yaltinde coupe du monde Qatar 2022 taw haali dum ko avocat mabbe goto biteddo maître Moussa Sarr o yidi so tawi di kambe be kaldani wala be kaldani e lamu ngu wala e kaldan e RTS bi kambe bobe ngulirto ko to yete e tribunal arbitral toto Zenef toto Zenef trophée tour ngilu trophée tour ngilu coupe du monde trophée coupe du monde taw lawol mum ngol watat lawol mum bidaw arat e Dakar mo rew Dakar ñene djegum lewru septembre lewru arondulo taw ko lawol mum bidaw lu ci biden wadde taw jiddo foddade odon trophée fuf taw on trophée en abbi en PS ken abbi e kiloji e jeegom kadi en wadi ken temedere fuf capande jeedidi e joyi ko yite e or kanyum de jiddo foddade mum fuf il faut ara to yite grand théâtre national ñane e jeedidi lewru septembre ade dum trophée o ma rewto président Macky Sall ñane e jeegom taw wondi hen ko yaade e wadon trophée voyage ko odo biteddo David Trezeguet men wonde champion du monde hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeetati woni 1998 haade e so tawi Dakar Sénégal ɓenni oɗon trophée coupe du monde mo yaaha e capanɗe tati e goho leɗele ɓe qualifié ko yitte coupe du monde taw jogori fuɗɗade ko ñande 20 novembre fayi 18 décembre kadi ɗum noon ene jeeya hen piiji nayyi afrique ɗi taw sénégal hen tawi won jeeyi woni afrique woni tunisie maroc cameroun e ghana mo rew toon kadi o yii trophée o
njilgol muɗum ngolon trefe o tour oɗon fuɗɗi ko ñane e jillugol oɗon trefe fuɗɗi ko ñane mai e ɓennuɗo taw kadi waɗi kone abbi e peyji e leyɗele e noga sappo e jeenayyi leyɗele kadi e ɓe mbi e Kenya Afrique du Sud e Tanzanie kañum de heɓi kañum yiyede e njillu oɗon ko yitte trophée e tour woni njillu coupe du monde trophée mo coupe du monde coupe du monde demba gasi ko ɗum ɗo wonno ko keblunden jarama Adama keɓe banggal to kabaruji meɗen coftal ɓalli jabantango rogere men sakitini woni roɓindo jayneji robina jayneji waktu ni nogas go podo hojmaji nogas je didi jabiden do ko Mamoudou Yaya Jam Mamoudou Jamhir Jamhiri demba jang en go jayneji ngarti nyaloma hande o jayneji men hande ngarti e tobbe kewde wona maji ngarti to bangi rumo ndema e Senegal e ko jogor soñedi hen ko wonen kadi ngarti hande o sa e gonka cuudu cafrede wor maji kadi ngarti e bangi dodo gol ha e gedde golle wiirebe controleur aérien ko do hepto bangi avionaji hollobe do laade pori diw rewde e so en njaha ne wande ha jonde yalla soleil arti ko feeti e bangi ndema soleil wi so alabi hikarin e minakin ton non e minongaji nay ton tay non ko ndemanteri e nay wertango Senegal o sahani soleil wi ministre ju feeti e bangi ndema kango de Moussa Balde o saha o mon en jillu e yoga en nokkuji e nay wertango leydi ndi ngam yawde ha jonde rogere arwanire e rewido rumo ndema ka e nder Senegal le quotidien arti ko feeti e bangi matugol hôpital Aristide le Dantec tontu diwan Dakar le quotidien wi hande o de hala kaka boyi halede sabu gila 2000 fewde 2022 dubi nogas didi hôpital Dantec sa kala en wiere mate sa kala ni wiye wonde de dum matirte ko kadja o wotte kadja ko de wi kamanga gam andanga ma masa bonde ngaram udama ngad golde ma pudu sala jabi e balde garoji de e wir jaynde le quotidien l'observateur kadi mo arti hôpital ji nganda barcel dum no benudo wono hôpital Maguette Lo mo Linguère hôpital mo Tiwa wono e hôpital or Amadou Sakhir Mbaye mo Louga ta joni e on bangi l'observateur wi tontu Linguère de hôpital Maguette Lo o hesditinama sabu hasti hande o sa ko heewi hen fewnitama de matama en wayno de ha joni kam hôpital o en ene wayno nen ka e ka beyda tigrigi tontu Tiwa won kambe de elle balle en wadum benudo ala sukabe sanki ton kon non de hande o sa kam hôpital Tiwa won elle tigrigi majini hôpital mo Thiès wonde yimel ummo Thiès ndiata fro tonto Tiwa won to tonto Louga hôpital Amadou Sakhir Mbaye l'observateur ton hande o sa de nadde ton ene metti ay so tawi ko cafotodo nadde ton de webani ala ko halde kay garro salminde mo sellade to bangi dawru gol bosbi le jour adde ko hal mo nakati woni on Karim Wad jaynde wi on Karim Wad de on noddi be ganda ko ben goni député ji hesbe subabe e do gol wallu wiibe de Allah jaram on jaram alli golle mon mi golle mon jodi peewi jokke golle te hon ngande min e mon gonde ngande kadi ha jonde modu on jokke golle modu welti e gede mon modu welti e golle mon kon non jokke golle jokke ha jonde li gondirde e base o sabu sala jabi boyata mi arte e Senegal jokken golle e lande PDS basbir jour wi hande o saade lande PDS wadde ha joni en heddi e wurde landaji hande buddo jogade dosse e leddi ndi lande PDS ko hen jeya e wiide basbir le jour walfa kordje kañum ne wi ha joni de so tayi makkal en wiatno fast track yo yaw hande o de subade premier ministre ne en leli no fewi sabu gila décret o si fa fiode joni gila assemblée nationale wor dum ha joni wada promulguer ha hande o saade premier ministre bakro hande o de wonti elter elle hande o so wi no mo andi mo jogu subade hore makko ber dum majani der hore makko dum ko namde gal namde jaynde walfa quotidien ko no de las wi kanko maxel de zo tawi o so subato premier ministre makko o wadi fere kam ha gerew to bangi dilew to bangi laddi woje on gerew o wasi wadde tagandu indre mabbe ko yewrite e mabbe famu der mabbe jabe kamene wasde hofde go was hof jurbe mabbe be nyokka golle mabbe ngam laade dioje de nyokka tigi diwde e nder Afrika nyokka di ha don jura dum ko fartangi yudiane las woni kanko president Macky Sall non degi Mamoudou woni
ko tongi jaynde men ala ki dissonance ti non gardindi kaburuji den Senegal dañi atalata kes gadano on kawrude e ledjal bango o do mborosmo crime mo Congo e der podor dum koy region gote e der Saint Louis ko hali docteur Bodi Diop kam ko chef division surveillance epidemiologique to jagor gome kafinanga challal naftugol besgo on no service de karalaji technique mo lamu nguyane e gomu jubino bo bankal gal darnde on o fayo do mo fayida dum no e ben dari hande technique heblanande jawude njugudi mojjir technique e mawludi hirande unyaaji no gasse e didi tonto medine abbay der commune mo kawlak dum wadak nyande jidi lewru october garor ndu sur lamde jabi ko hali aps gonko bay mamoun ibrahima nyass re gonko ni president d'organisation manifestation activité mo fayda gonko de o moné keblo notique re go xono gamu ne o eri mo non on commerce di tin njur moto yimbe be sagal ande dido prije ko ngoura tigi no be dorto e o do sahaniel on tagal leedi ren je tonto dola mauritanie ke jeden moussa samba diallo en joki kabu meden na tagal leedi ha tonto algérie do ganduda mawgo men do wonde mawdo jagorde hono nuridin na bedu hande o moné kaso to ciaddo ko golle ganda kaldigal genditigi kanyum bamti hande alalba hande no gasane lewru out to sudano ko ambassade keso mo ganda hol dola dendude amerika kanyum tigi jefti golle mudum ko dum ko alalba hande no gasane lewru out hakun mabbe ngobe koliti hakunde Washington e Khartoum ngol ka kam jukundigal nana yubano hanitani choftal bali rubino jari uddi jarinde jarama mamoudou ya tambangal kabruj meden rubino jarinde jarama adama kebe bangal to kabruj meden choftal bali hebli jarinde e wallude ko Abdoulaye Adama Diam e ngada horma da Mousseli ko wetigi ngada jubbe nen jayne men e demgal tubankore hebli jayo fayciri jayne men de pular ko dem ma jento karallagal to ko mika sal handilar ko se ma tan garen avije communiquer jitti do e galle